derɗam ko a yi'a heɓay fuu andu na ɗum geɗal maɗa. Ko a yi waɗay fuu andu wakkati man waɗay tawon. Ta laaruɓe ɓurima, laaruɓe a ɓuri. Andu no a wa'i fuu ɗon ɓe a ɓuri. Ko Allah marnima fuu hamdunu a yetta mo. ɗuɗɓe ɗon ngela lattugo bama, an bo aɗo yela lattugo ba woɗɓe. Duniyaaru ko moye be mo ɓurata ɗum, ko moye be ko Allah yeɗani ɗum. En fu meɗen en wotuɓe, amma Allah sendiri risku meɗen. Nde weeti fu be ko a numata, Allah bo ko ɗo windanima feere. Wala marɗo bawɗe sey Allah mawɗo. Derɗam himu haala ka, an on yiɗi latti gorko malli debbo na? An on yiɗi latti boɗɗo malli nyidduɗo na? An on yiɗi latti juɗɗo malli dammuɗo na? An on yiɗi latti jamo malli nyawɗo na? An on yiɗi latti marɗo malli talakajo na? Fuu na ɗum bawɗe maɗa, ɗum Allah muyanima. Nde weeti fu ɗon ɓeɗo ceyi, ɗon ɓeɗo cuni, ɗon ɓeɗo njala, ɗon ɓeɗo cinka, ɗon ɓeɗo mboya, ɗon ɓeɗo maaya, ɗon ɓeɗo ndaya. Non jonde dunya wayi, fuu ɗum nder juuɗe Allah woni.